e wiide hoorejo Benin Patrice Talon ala e mawɓe konu leydi maɓɓe ndi jilluɓe e etare saminel laamu ngu ñande jeeɗiɗi ndu lewru sappo ɗiɗaɓuro e wiide makko baɗe murtuɓe ɓe ko fiyande o ngu famɗiri wiyeede saminel laamu. Patrice Talon tengtini wonde ɓen murtuɓe yiɗnoɓe samminde laamu makko ngu tawaka e konu remoɓe laamu kadi ɓe tawaka e ardiɓe konu. O andini wonde ko sukaɓe soldateɓe wonɓe taw e heblo ɓe yimɓe politique kutori. Hoorejo Benin o holli kadi wonde Nigeria waɗi e dow yamirore makko piyanɗe toɗɗuɗe d'accord ben ɗo murtuɓe ɓe gonno ngam haɗudeɓe hutorade otoji konu gonɗi e nder mayre siftinde ñande on ñalawma murtore maɓɓe nde ɓe kabrino e télé ngendi Benin wonde ɓe liɓi laamu Patrice Talon hunde nde laamu ngu yeddi nde tawno kono leydi ndi e ballal kono Nigeria e France palima ɗum e on ñalawma goto e ɗum murtuɓe hewɓe maayi e mum kono mawɗo maɓɓe o woni lieutenant colonel Pascal Tigri e woɓɓe keeɓi ɓoccitade e ɗum laamu Benin ɗaɓɓi ballal leyɗe koddiɓe maɓɓe wolludeɓe e nangugol ɓen e andinde ko hedde capanɗe tato e murtuɓe ɓe yiɗnoɓe libde laamu Patrice Talon jagga eɓe ndewire janfa wargo e yidde jibde deyre leydi.